Allah memanti dia be makko ben ko wete kon ibadullah dia be Allah be Allah fodi be wonde be natai aljanna aya bawka o wi innal abrara yasrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura o wi aina yasrabu biha ko yartan den ibadullah ko jiya be Allah ko ben non jiya be Allah hande won den do firude famine ni mero en igiyabe Allah be na ko dela Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na qur'anahu na sunnahu tabinti qur'ana wi wa annahu lamma qama abdullah yad'u kadu yakunu na alaihi libada bau jihad Allah undari ah okay je oka okay si fe di dong be aro be do na aya onko jippi na ko imam ali na e imam al hasan na e imam al husain enene fatima az zahra na Bedo tato, bedo nayo. Si awati don nelad Allah woni njowo. Umfamine. Hala ko be woni ashabu yami. Ko be woni jungo nyamugo. Nyamugo ngona ko njol. Nayi din noy wandiri. Imam Ali, Imam Hasan, Imam Husain, Fatima. Emma uga mabbe on imam hom na la da ko sallallahu alaihi wasallam hmm jo hmm na ufami hmm ka Allah dali be do jiyabe Allah Allah wadde o sabu jippa gol o aya do hmm mo wonde fuddi to do on hande hmm Imam Hasan, Imam Husain. Be foi kambe dido. Na. Maapin Imam Ali, maapin nene Fatima. Na. Imam Ali maaki. Na. Ndara. Sitawi Allahul lilan Al Hasan wal Husain. Na. Mi ibe no yaltino fijida e pai ko ko no wo fijirde ni. Mi hora nay Allah. Na. Bal de didi. Na. Bal de tatika. Na. Hora nay Allah bal de tat. Na. Nena Fatima maki min kadine. Min ka atata min ka hora nay Allah bal de tat. Na. Etakta ni dum Allah. Na. Min bal de. Oh, ko kambe jombe hori dai. Na. Ka bal de tat. Beti bimbi na beti bimbi tun na bay ko imma ko imam al-hasan imam al-husain beti bimbi tun be fini tun be yaa eh wan go ko bay ko wala na na be wo wir no no tawi na unare ibi fes na tendiki na imam ali be awagasi joni awado waddi ke en ko wino en ko bay ke hande be tendiki na imam ali enene fatima hori na nyalla ngalfu na be hori onay ha futuro on batti na nene fatima no jogino jon no jogino ngawri na be jettindi be wuge na be mo inibire dual kambe imam ali to be huntora na futuro on hey be juuli ka be gaynda don juulude na be banna fi ko be huntora na miskinaju ali dari kadambuga mabbe wi ya ahla baitin nubuwa na ona yusudu annabaku ati imuni mimma ata amakumullah nyammi neelan ko allah kori on imam ali yetti bide do allah be hundon jondi mo fe la nyamme ka weti be horo e haka futuro nene fatima mo ini bide ko ko ni an jar porta dia e mo ininga ka dari haka be arno don hanki be joodi na
ko do ngaya al yatima jo mawbe mum fi ini ala ko do man won do madina na arwi ya ala baitin nubuwa atimuni mimma ta'amakumullah na nyamina lan ko allah ko ri on ma mari yettingal do do ga jonnyo ngal yatima na la nyanda kay weti be horo ha hewti don kay na na fatima mo ini biredi wa kombo andi be wombe arde si ko yimbe kas ko malaika allah woni turu dum abda fi ko jarbi barabe ta on va amine ko fason di be certu be woni aro non beti da ngam be kadi be aro ha ka be hunto to don asir ari ko te asir non ko nanga be ka ger arda e mum madina ki be don ala ko nyam marasi be madina on kay ari wi suudu an ma ba ko to mari ko nyam te ko lela lela ma imam ali yetti bire do ngal jundu direct allah nuli jibril jundi ma o aya yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sarruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sarra zalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira okay and that's got one part of one people aya on jippi kanela allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam de ayi gedo jibril jippini de Jibril yeti nelado wi he o gedal ma Fatima e minyam ma Ali e o Israa ma kadi wi etedo Ali e be tanirabe ma dido Al Hasan wal Husain Allah junnilam do ayeje mo on addido ko be wadi ha ko feddi ko ay ko kanjini o jangani de nelado Allah noddi ceni ma kani Imam Ali nene Fatima ko hon feddi ko Jibril yeti famine no do no kulwa de min nyong Imam Ali Imam nene Fatima Imam Hasan wal Husain no e do tay no wolede al mubasharuna bil janna weltinirabe al janna ka hadisede no be na on hadise to wolani be na tay al janna kulwa de Imam Husain alayhi salam ba kunu yajidangum ari darike yeso mabbe karbala be wi acce mi yaha men yara mi ngi koy bobo hay dare furatu gol bab dan men cangol no ila wi on mi ngi be ngore andam fo men yalata goddo e mabbe sorti to wi la la taski lan tasru bal barida ma al barida ayara tandiam uuda hatta karida alam nari fa tazram min halimiha an iyar go ko tuma na to ida yite yara bolla yite husay ganda mako e o li dum o bibe dum dare hala mi to ka wona na ka sayid sababi ahli janna imamul husayn banti dari mo ba ki inna ma tasrabu min halimiha anta wa man ma'aka ko an e be wonduda be mari yaro gol bollan jahannama amma ana falan asrabahu min nami tawabe yaro be ba inna ma ana asrabu min aynin yasrabu biha ibadullahi yufajjiruna ha tafjira menen ko men yaro be njaram di aljanna na men yaro be bollan yite donc Imam Ali e Fatima Imam Hasan Imam Husain na hadith wi be ko be nato be aljanna sakko jibe si hadith on no seri ko aye je Qur'an ari wi be ko aljanna fokkiti ko dem wonde jangude hande ko Qur'an seedi tani be wonde kaka aljanna be fokkiti bismillah aya wi yufuna be jiya be Allah no hunna bin nazri takke wa yakhafuna hibe hula yawman nyallal kana latike sarruhu bonengal nyallal mustatiran ko sakiti
wayuti imuna ta'ama ben non ko nyammina be nyamete ala hubbihi e hore be yo nyamete miskinan be nyammina miskin wa yatiman be nyammina al yatima wa asiran be nyammina dahabe idan tawa e jikkuji alul baiti itu gol sadaka yidu gol nyammingol yidu gol yarnugol yidu gol nafugol tagore Allah de on famine ko do si tawi a imma en ko ben nayno ben na kunu lana zaina ono yibbe amen be wonane men cuudaani wala takunu alaina shayna wata wonan men ayibe ko duwon honno nirta cuudaari alul bayti sita yimbe be fonno andi daydi alul bayti alayhi musallam yo taw ko ne okko na ne do guddo no taw ko ne do cuudarta dokka goddo kawni guddo o cuudota ha o cuudaaki goddo mandira ma ci goddo ay binira ma gudda on no hora ala sifaji moddi ci tawi goddo no okka tara yimo tawa joggi be sifaji moddi okay sewi akai inna ma nuti mukum li wajhillah kadi menen ko me woni on nyamminirde ko fi Allah goy men ala on nyamminirde fi hettu gol on no wodi don gal be hande on be nyamminde yimbe fi kolonizu gol be saku ji sukkar e maro no jawra futa do do e sabbordu sumaye lin tawaka inna ma nuti mukum li wajhillah den ko yawde ko fi tadde su tadde gol dikiri den ko wana na birede den sukkar de ko wana na birede den saku ji maro den ambelo puji ko fi jogi be dikiri jo tadde accita salatu ala nabi ko fi wadaino be mauludu fi nelada Allah yo accitu ko fi jara no be manta ne laada Allah yo yaltu e dum won ta kalini bani umayya ko du wana financilede fi kala mo be okkori hitande duubi duubi tat sa fotto e makko ko mo dikido na ta hay kino go ciko jara no da ta wa kiti ciko ya no do mauludu mauluda ro don sa hay ka juude da ka fotta na makko non so fotti to e bimbe ala ngam ke non mi ad ma na e mi jino mi ay ko non mi dani ko no jabo to ma e bi yo but na mi dani mi fino e do ta vieti e am ha mina awa non no wadi do ka alul bayti an neddo nyammino wo on ya nyamminde be ben haaju ma ala e nyammino yimbe fi wattu golbe baawo ma ma fi yo be jokke kan bi be faala be jokku be faala be acci on kan be andi anko balla ko lan ko to boni hakiga sa mo ko ta kay wo nyammin taw nyamminira mo lillahi wa fillahi nafi so do boni be kambe non alay tuma be yi na mo be diri be da nyammina ma da wala goddu wo ba kambe hibe andi ko be wala takon be sikka anka e awa ko batte fakkere ma be ne wonna wartude anka ko fi mani pilu go limbe e jeego limbe e naadu go limbe e goddo kazare no no inna ma nutimukum li wajhillah la nuridu minkum min dabira min fandake mun jazaa'an joddi yo yobi toy men wala sukura min dabba yo mantu min jarnore inna min nakhafu min en hudi min rabbina yawmi amin yawman yallal abu sanyirbi ni gal am tarira ni pungal fawaqahumullahu direte o yi ka alla dandi be do ko ko dum do woni firto ta ko fes ti alla ti qur'ana woni hawuli go dum hala dum do validam alla fawaqahumullahu alla dandi be sarra zalika al yawm bone gal nyalla danga alla mi dandi on onon do bone danga be do andina ulai be fi danga ka wala ta zarra zalika al yawm bone gal nyala wala ka ma alla okki be nadratan nariji wa sururan weltare wa jazam o yobi be bi ma sabaru sabu ko be munni ko e munni go hege e ko be munni munnyete din ko o yobi be jannatan al janna wa harira e harira Allah wadan en Allah wad en kawtal mabbe kadal gal kawtal al bayt alayhi salam